assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccide e mon noon min dañiri weltare oɗo subakaltine hande caggal nde min jooɗi samedi dimanche min kuccodirani mon yewende tan min dañi hen goto foof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe min jittaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof haɗo mborosa o holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko dañde tan weltare alde huccide mo oɗo subaka hande noon ji Baba Moussa Niang ala ɗo kono mon jimo ko ɓoyani seeɗa so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon ko arde tan ko ɓuuri tengtude hande jayndeli meɗen e oɗo subaka altine hande ɗum noon ina anda ete oɗo samedi gardiɗo leydi ndi waɗi tan inauguré pont toon to diwan mo Foundiougne ma en garte hen saabu nani jayndeli ɗi kono kadi banggue goɗɗo mo ganduɗa nani hen woni tan janggo woni talata nogas e jeenayi lewru gonɗen ɗo woni lewru mars ne anda Sénégal ne foti hawridde Égypte ɗum ɗon nane nder jayndeli ɗi ha joni banggal dawrugol kadi ma tawe nder jayndeli ɗi ko noon batten udditiren roɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka hande e jaynde gendire Le Soleil jaynde Le Soleil noon ari hande tan e wiide gardiɗo leydi ndi kay dutti teddugal Nelson Mandela toon to diwan mo Foundiougne saabu pont mo ganduɗa yete darnama toon ɗum ɗon noon ko tan inde Nelson Mandela totta ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ena programme mawɗo ne foti tan yette waɗede toon ɗon programme noon ko tolni milliard uji temeɗɗe ena faɗe hen temeɗɗe milliard uji ɗiɗo noon wona CFA kono ko pareje dollar wonata ha joni tan ɓe gaari konngudi Aliou Cissé suuti fanude ɗum e tan match poɗɗo dañde janggo so Allahu lamɗo jaaɓi wiide tan yo supporter uji foof daro gam tan yette wawa Sénégal wawa fiide Égypte saabu ɗum wonata ɓuural garen ha joni e tan konngudi gardiɗo leydi ndi saabu natal mum woni e jaynde laas mon ji hen kay gardiɗo leydi ndi ɓe mbi tan kanko noon président Macky Sall toon to diwan mo Fatick kala ko foti wadde toon o waɗi hen gam tan élection ji poɗɗi dañde capantati lewru juillet woni élection législative toddade wonoɓe toon to suudi sardiji leydi meɗen ɗum ɗon noon ɓe mbi tan kanko o joɗodima e mabɓe o yewtide e mabɓe kala ko foti waɗede hen waɗama hen kono kadi hakkude Eumeu Sène Bombardier ɗum hanki wonno nane nder jaynde laas caggal ɗum ɓe gaari tan e Cheikh Oumar Anne e tan mobilisation mawɗo mo ganduɗa waɗi ɗum toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Djoum on mobilisation noon ko darade tan e daranade rewɓeɓe fo ji hen koye mumen ɗum ko hanki wonno toon to diwan mo Djoum keddoɗen e jaynde quotidien Le Quotidien ari noon e wiide tan e banggal dawrugol benno oɗo saaha fawi guite koye Ousmane Sonko ɗum ɗon noon woni tan koɓe kaali ɓe mbi tan koye banggal violence politique woni nanggodiral faade e banggal politique ha joni goɗɗo cuutuɗo konngudi muɗum fawe dow Sénégal woni Éric Zemmour mo diwa mo leydi France kanko noon ina anda saaha foof hunko makko koko wuuli ha saabi tan Sénégal wi ko ngol ɗo lawol noon woppata ɓennama ɓe mbatta porte plainte Éric Zemmour ɗum woni konngudi ganduɗa neni ha joni e jaynde quotidien Le Quotidien ha joni ma tawe tan hakkude Eumeu Sène Bombardier caggal nde ganda ko Eumeu Sène noon fooli Bombardier ɗum ko hanki wonno garen e jaynde L'Observateur noon kañum ari tan e oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Seynabou Ka Diallo baraɗo toon to université Gaston Berger mo Saint-Louis oɗon ɓiɗɗo debbo noon ɓe mbi tan enquête o nana ha joni jokki téléphone makko majjunoɗo o e ko ganduɗa ko heewi kono kadi haare rabo haade warede way kono haare dañi hakkude makko e barɗo mo o ɗum ɗon ne aɓene goppiti hen hakkillaji mana dal wargo ganduɗa waɗi toon wonɓe ɓe pawi ɗo joni hikkile hidere walla wonɓe haqqillaji mabɓe nangui kono enquête o nani jokki ha joni tan ɓe mbi e nder leydi meɗen Sénégal mballito noon mataw ina jogori tan yuppade e nder leydi ndi saabi ɗum koko ganduɗa yete caɗele wonɓe ɗiɗon banggueji gondi ɗum ne ha joni tan ga ara e
konngudi Eric Zemmour suuti fanude Sénégal ɓe mbi ambassadeur mo Sénégal wi tan ko maɓe daro ngam wadde porte plainte fawde ɗum e dow Eric Zemmour. Ha joni tan garende jayde Vox Populi noon wi tan ɗo joni ko tolni tan yelotonoɓe umminoɓe toon to diwan mo Niger ngari ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko tolni e ujunere temedere jeeɗiɗi duttinama toon to leydi moɓe. Kono noon ha joni wonɓe ganduɗa tan ine keddi e nder leydi ndi fotɓe ruttinede toon to diwan mo Niger. Garen ha joni e konngudi ganduɗa Aliou Cissé sutti ɗum wiide tan yo Sénégal sukaɓe fo gummo wonay caggal baroɗe men ɗe ngam tan ɓe mbawa folde Égypte saabu match o weɓata ha joni. Konngudi égyptien ji e tan hunuko Mohamed Salah wiidemo tan maɓe mbat haqqe doole mo ɓe ngam wawde folde Sénégal so Allah jaaɓi saabu ko ɗum tagui ɓe ummade aɓe jiiɗi jeeyede yahoɓe toon to coupe du monde to yete. Ha joni kay kanko gardiɗo leydi ndi toon to diwan mo Foundiougne ne hollitama e nder jayde Vox Populi ko ganduɗa o waɗi ɗum toon woni oɗo pont kay badetenoɗo inauguré e samedi oɗo ɓennuɗo Cheikh Oumar Anne darde muɗum toon to diwan mo ganduɗa ko kañum woni to jumtone hollitama no fewi. Kanko Abdoulaye Daouda Diallo ne kankone toon to diwan mo Ɓokki Dialloɓe o daridinima rewɓeɓe ngam tan hollidde e nduɗo lewru ganduɗa ina wona woni lewru mars. Ha joni tan ina waɗi walla mbiyen rewɓe nani jokka kollidde koye mumen. Eumeu Sène liɓi Bombardier ko ɗum woni e nder jayde Vox Populi. Caggal ɗum garene jayde Les Échos noon ari tan e konngudi Aminata Gassama ɓe mbi tan kanko Aminata Gassama noon suuti konngudi makko kanko noon ardi pharmacie gonɗo toon to place de l'indépendance o wi tan o addi konngudi makko ganduɗa ko tuma pawanoɗo e dow makko e wiide makko tan kanko yete oɗo saaha jiidigol makko e gardiɗo leydi ndi taganimo tan darade walla hollidde ko way noon ha saabi o ittane faveur uji walla o ittane gueɗal ɗum ɗon noon woni konngudi makko. O wi tan ko kala ko ganduɗa haalama yo ƴewte so ƴewtama ma gonga o tawe nder ko konngudi makko kanko Aminata Gassama. Aliou Cissé kay kañum wi ko yo tan supporter uji ɗi jaltu ɓe ganduɗa ko kamɓe goni ɓornotoɓe costume e cravate uji noon ne mbawi joɗade e galleji mumen dokka place o sukaɓe ɓe ɓorno mayoji ɗi gaare stade o mbawa wadde tan ko ganduɗa kañum woni ko nawrata équipe o yeeso woni tan jokkude wiide henne yo gayndeji ɗi jaaru yeeso haaɓe mbawa folde ɓe ganduɗa ko kamɓe goni égyptien ji saabu weɓata e yidde makko noon sinno ko sago makko ko tolne ujunnaje capanɗe jeetati ma gone stade o supporter uji ɓe mbi noon Abdou Diallo o jogorani jeeyede e tan fettoɓe ɓe saabi ɗum ko gagnande ganduɗa o dañi ɗum hakkude Sénégal e Égypte ɗum ɗon noon ƴewtidandoma hawa yalti ɓe mbi noon gagnande nde ɗon ne wawi tan yaade ha ko timme semaine aji kewɗi ɗi ganduɗa o tan fettata. Jayde besbi le jour hen gaare tan ɓe mbi tan ɓe ganduɗa kamɓe goni nigérien ji ruttinaɓe toon to leydi moɓe vol uji ɗiɗi noon walla mbiyen avion ji ɗiɗi tan duttini toon hakkude aljuma e samedi nawtude sukaɓe leydi Niger toon to diwan mo leydi moɓe. Ɗum ɗon noon ko caggal nde ganduɗa gardiɗo leydi Niger wi yoɓe gartire toon to leydi ndi to Eric Zemmour ɓe mbi tan wi ko Sénégal o tuuti kadi konngudi gulɗi fawde ɗum e Sénégal e tan sénégaleji ɗum ɗon noon ɓe mbi ngol ɗo lawol ɓe goppata ɓenna hay lawol gotol. Pont mo Foundiougne ha joni tan artama hen gardiɗo leydi ndi e tan ko ganduɗa kañum woni inauguration mawɗo mo waɗi ɗum inauguré ɗum koye samedi oɗo wonno nane nder jayde besbi. Ngarene jayde libération noon ari koye ko ganduɗa ina hamni ɗum ɗon noon ko sukaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa tan ko habɓaɓe ha ɓiiji son ƴeewe nate ɗe mon jiiɗum ɓeɗon sukaɓe noon dañi tan ko goto duuɓi tati goto duuɓi nayyi ɓen noon yummumen ko serɓe bammaɓe san joom suudu bammaɓe noon waɗi ɗeɗo gueɗe o filmi ɗum o neldi ɗum yummum sukaɓe ngam widemo tan ya hokku amen jaam sona ɗum sukaɓe ma gonata e
woni dow jam ɗum ɗon noon saabi ha ɓe ganda kamɓe goni gendarmerie mo Nioro tawoyimo kanko baddo ɗe ɗo gueɗe kawtaniɗe ɓe pawe makko juuɗe ɗum ɗon noon woni ko ganda kewi ko toon to diwan mo Nioro to Kaolack garen ha joni tan e jayde coftal ɓalli stade yande stade noon hande ari tan ko fatte woni match poddo dañde janggo so Allah lamdo jaaɓi ɓe mbi Abdou Diallo noon kañum wawata fettude oɗon match o tawetake ɗum ɓe mbi tan match uji ɗiɗi ɗi ganda dañi ɗo e nder leydi meɗen o wawa fettude hen saabi ɗum ko gañandeli o dañi kanko oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Abdou Diallo ɓe mbi tan Sénégal yo wat feere udda banggue muɗum ha wasa rokkude lawol Égypte walla mbiyen égyptien ji ɗi ɗum ɗon noon woni tan konguɗi ɗi ganduɗa kamɓe jayde stade ɓe gaddi ɗum wiide tan yo Sénégal tinnu koyɗe muɗum yoɓe tinnu pittali mabɓe kono kadi hoɗoɓe kollit kulol hay lawol gotol hakkude mabɓe e Égypte saabu ɗum ɗon ne wawi addude caɗele ɓe kollirani kulol hakkude mumen e Aspikine e Guédiawaye football club woni Casa Sport saabu kamɓene e oɗo weekend woni 15e journée o ɓe kolliti koye mabɓe no fewi ɗum ɗon foof nane e nder jayde stade ko noon min dewata min udda roɓɓindu jayde nde meɗen oɗo subaka noon garene e hello wongo ko tan arde e banggal gueɗe rendo walla fait divers noon tigui gueɗe rendo hande noon garen e ko ganduɗa nani nder jaydeli ɗi hono subaka foof no waɗirte ni yiyete ɗum ɗon noon ene anda janggo ko match mawɗo hakkude Sénégal e Égypte ko wiide tan kala ɗo ganduɗa ɓiɗɗo Sénégal nan ɗon yo ar notito hayso tawi noon oɗo saaha yimɓe nani goyto biyeji jiyaka hoto biyeji ɗi goni e hoto biyeji ɗi naati ɗum ɗon ne ko namdal ganduɗa hande ene yiiɗi dañede tan jaabowol saabu oɗo saaha sénégalais ji fof nani daari biyeji ni wonɓe ganda ko jaranno hande 600 yeeya ujunnaji ɗiɗi jarannoɗi ujunnaji ɗiɗi hande nawe ha ujunnaje 4 ɗum ɗon foof e banggal jeygu biyeji ɗi te kay oɗo saaha sénégalais ji foof ko fotɓe yaade darade caggal équipe mumen saabu yiyama ñanden Égypte darde daari toon to Égypte e stade mabɓe mo ganduɗa koko heewi hawi guib ko way noon Sénégal sohli kañumne ha tan ngal ɗon banggal woni wawde yette pusde baroɗe meɗen e nawɗe ɓe yeeso e tan yette ɓeydude ɓe joom e ɓeydude ɓe fulla e ɓeydude ɓe doole ɗum ɗon wawa tan ko goto fo waɗe feere ha heɓa biye muɗum wawa yeɓoyde match o kono wawa wallide on konguɗi Aliou Cissé suuti ko wiide tan ɓe ganda kamɓe goni joom costume aji joom cravate uji ene mbawi joɗade hokka sukaɓe saabu sohla ko gulali kewɗi ha équipe o fo anda sénégalais ɗi fo nane caggal mabɓe ɓe mbawa kay jogade walla ɓurde ɓeydude pittali baroɗe gonde mabɓe ɗe ɓe mbawa folde Égypte saabu ne anda match o ko match mawɗo ko ɗum hokkata Sénégal yaade toon to diwan mo Caire tawto yede coupe du monde o ɗum ɗon noon ha joni tan garen e sukaɓe ɗiɗo ɓeɗo ɓe ganda kala en kaali joni ne wone jayde libération ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo ɓe ganda dañi tan ko duuɓi 3 e duuɓi 4 ƴettude haɓɓude ɗumen e hollide yummumen so neɗɗo waɗi noon gandon hoore mum heewani walla ko wasde ɗum joƴƴe saabi wadde ɗeɗon gueɗe saabu hande neɗɗo filmude ko addande hoore muɗum preuve aji ganduɗa hay goto wawa yette hayso plainte ala ɗiɗon preuve uji tan ene wawi sokde neɗɗo o saabu neɗɗo ƴetta sukaɓe kaɓɓa pilma nelɗa ɗum yummumen oɗon vidéo tan so nawi ɗum police an natat ko neɗɗo wawi waddemo foof hoto yeftoɗum e mumunteji Allah saabu cukalel ko mumunte Allah ala ko andi wiyani yumi adde wiyani haydara ko hakkude yummume bamum wonno ha Allah waɗi ɓeɗon sukaɓe gari hen sa ari annene a tawti walla a ari hakkude oya gasi a ari jogo ɓeɗon sukaɓe comme si ko ɓiɗɓe ma joguiɗa saabu sona ɗum tan kala ko mbaɗɗa ɗumen hande cukalel yejjitta janggo ene wawi
tawi Allah waɗa ɗum neɗɗo mo ganduɗa sa ƴeewi ɗum ko an ƴukkoto te noon ɓesɗo fof ne foti yanñude becce muɗum e cukalel gongel walla e ɓiɗɗo goɗɗo saabu ɓiɗɗo fof ko jibinaɗo yo yimɓe ɓe gandu ɗum ɗon mbasa addude nawligo hakkude mumen e cukalon tokkoson saka sukaɓe ganda dañi ko duuɓi 3 duuɓi 4 yiyama ɓe ganda nangi ɓiɗɓe nawlira mumen nanne nder boyli ɓe nangi ɓiɗɓe nawlira mumen totti posanaji ñaami yo yimɓe ɓe ndento yo yimɓe ɓe goppu sukaɓe saabu haajuji mumen ngala nawligu haajuji mumen ngala dewle haajuji mumen ngala hakkude mawɓe so ɓe lijjita koye maɓɓe yoɓe lijjit koye maɓɓe hakkude maɓɓe ya tawoy mo jiɗɗa waddude o mbaɗɗa e mum soɗo suusi kono wona nangude cukalel tokosel kaɓɓa ha ɓiite ɗeɗo gueɗe ganda yoɗani pewani ɗum noon ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaame kisal hokkude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaabi mani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra o ko Oumar Ba.